weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkasak e nder galle ceerno Ibrahima Sy ko on waktu yoni ha to yerimale fulaɓe e nder galle ceerno Oumar Bana to ndulmaji Dembe e nder galle ceerno Abou Moussa Gassama ko on waktu yoni ha to Noksoɗa to peka sette nder galle ceerno Boubacara Gaye e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hello dawrugol teskama jacingol coalition Diomaye président o saaha caggal nde toɗɗa Aminata Touré o saaha holliti ko yillude heñorade udditi demal beele hewɓe cokko hen gam teskade hewɓe tawto yiiɓe ɗon ɗo teska luural hakkude hoore jaggoɗo leydi ndi Sénégal kame hoorejo leydi Sénégal to leydi Mauritanie koɓe jeeɗiɗo wiyaɓe teeb nanguiɓe ko gendarmerie national mo Rosso ɗum noon ɓe nanguiɗa ko taƴƴeɓe leɗɗe hojje ƴulɓe ko alda e yamirore pick-up goto jolnuɗo ƴulɓe kewɗe woni ko tetta hen ɗum ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mali jenne armée leydi ndi koninkoɓe faama kolliti mbaɗi frappe gulɗo jaw faade pick-up mo ganduɗa ne jolni harbiyenkoɓe hewɓe ɓen wonnoɓe fewjude kene fota wonde kilométre ji nogas hakkude muɗume jenne to Guinée Conakry hanki jamma ko pelɓodiral musgal waɗi toon to Mamo ɗum ko caggal oto koninkoɓe hinde gendarme dogannoɗo dogdu sattudu kañum sokke diɗɗal motoje waɗi hen yimɓe ɗiɗo hewɓe gañi hen hewɓe hen noon kolliti metti mumen ha gaz uji kewɗi ndewi hen kabruji men manaw men ha toon to Bénin Cameroun Burkina Faso RCA Soudan ma en jaa toon to Côte d'Ivoire Jolam Jaberi Nigéria ma en jaa ha to leydi France kameta États-Unis d'Amérique ha to Arabie Saoudi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hayso tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77
so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gonelte e jeese men dañen hen jamma. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuuɗo jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustra jippiɓe leece kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golluɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano oppiré son jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala. ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15. gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mabare sappo e jeetati jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba wonande o ɓattake fayi koye dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie ha e bowal leydi Mauritanie kala ha tenti kadi e dendagal bandiraɓe fulɓe e dendagal bandiraɓe hoddiɓe fulɓe kala wonande fedde tabital pulagu mo Mauritanie catala tambingal jeunesse tabital pulagu ngala Mauritanie ene tintina dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe kala nder leydi Mauritanie ha e bowal leydi Mauritanie kala aɓe jogui ñalawma hirde conférence juɓɓuɗo ko fate jeunesse hirjinde yimɓeɓe faade gandal heblo e garɗude e gonagal kala on ñalawma noon waɗata ko 3 janvier 2026 so haaji jomiraɗo taw kadi nden hirde yewtata en ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr goto mo gowɗo nande dande muɗum ndulmaji najo Afrique najo ko noonne kadi Mauritanie najo Sénégal najo Mali najo Gambie najo Guinée najo diaspora najo ɗum noon Mauritanie naɓe worɓe e rewɓe sukaɓe mawɓe kala bisimilla moɗon kebbine la case ha heewa gaɗon guila tan subaka padon ko jogori fadde ko wottomo luuta o ñalawma wottomo luuta nde hirde wottomo luuta ɗi konnguɗi naatoji noppi denko e ɓernde ferta guite ma rokkuma lappipine ɓamtare ha cikka elle ko joni joni meɗɗa udditanede noppi ma beele nande ko ene yeynonoma lappipine ɓamtare haɗani ɗon tan Abdoullahi Ndiaye kame diɗɗal mum cifte daari ma on keɓen ko laaɓi dani makko welde seeka taw kadi ganduɗa ko duule yaha diaspora bandiraɓe kala mbawa naftorade hen kono ne kadi Yahya Ndiaye weela segene o jamma ma waw naynude moɗon pettoɗon sirtina moon tufɗe moon dinguire moon jammaji moɗon no woruno kala ɗum noon la case à Nouakchott wottomo luuta ñande 3 janvier so jomiraɗo haaji mamin gartoye moon gam ɓeydade yañande moɗon
taw kadi koye dow oɗon sifa keddoɗen ko toon to Nouakchott wonande takkusana ceerno Hamdou Rabbi Ndiathia taw kadi koye dental wonande Ansar Dine mo ganduɗa taw koye dayira Ansar Dine ɗum noon waɗata ko ñande 13 lewru fanduɗo henna ndu woni décembre so jomiraɗo haaji toon to Nouakchott PK 7 taw kadi koye gardegol ceerno Boubacara Gaye hitande hikkande noon waɗata dawal nayaɓɓal walla mbiyen kolol nayaɓiwol wonande ko o takkusana ceerno Hamdou Rabbi Ndiathia waliyo moƴƴo mo Madina Ndiaƴɓe tawne yuɓɓina ɗum dental dayira Ansar Dine e gardegol ceerno Boubacara Gaye ñalawma o noon ñande 13 décembre koni henno yaari so ya woni 3 heures ko nden alqouranil karima kame duuƴi mbaɗete so ya woni 5 heures ko nden bismete dendagal hoɓɓeɓe kala iwoɓe banggueji kala konnguɗi moƴƴi labtuɗi kewɗi yurmede gilli ma ƴette ɗon ko wona ɗum ko jamma o ma yewtuɗon wonande ceerno Saydou Anne artata koye jeyaɗal o ceerno Hamdou Rabbi Ndiathia ko wona ɗum ko noon konngol jokkodiral innamal mu'minuna ikhwatun ma facci ɗum fira ɗum ha yimɓe ɓuura wawde wowdirde to banggue musidɗagu gurdam aduna ko jokkodiral moƴƴal ma ari hen ceerno Ahmadou Wat caggal mum noon konngol ma arte khalifa o ceerno Boubacara Gaye ko wona ɗum ko kadi ma uddoye nden jonde wonande khalifa cheikh taw kadi ko ceerno Mawlaya Idrissa Ndiathia ko ɗi hen ɗi ñalɗi lelori kumpital men ɗemngala pular jeheten ko toon to Jolof Mbaye Hawa jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam yuɓɓinama toon ñande jamma asende ene jofi aljuma Sharif Cheikh Seybani mo ganduɗa suuti toon konnguɗi mum kame khalifaɓe lobbudu wonande khalifa Cheikh Sadibou kono ne kadi taw kadi koye dow inde Cheikh wonande Ahmed Ndiaye mo ganduɗa ɓe garti e ɓuuri mum no fewi ko wona ɗum ko noon kanko Sharif Cheikh Seybane o arti e yanñade toɓɓere hande ɓurde hewde doole o holliti so yiiɗi gona tijaniya walla gona khadiriyanke walla gona jeylaniyanke walla gona goɗɗum ko gonɗa kala nangu hen ha tiiɗa woto accu kono woto ñing goɗɗo o woto yennu goɗɗo o woto wi gonɗa koye goonga kono kadi moni kala teddodiri mum yiɗodiri mum jokkodiri mum warti e wasiyade almuɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto moni kala huufa ko huufi ko wasa wiide kadi ene wufta ko goɗɗo o wufti ko ngam kañum wufde ko wuufi ko tan ɗum naati koye toñangueji o yanñima hen no fewi kadi o luggiɗinima hen no fewi o holliti yimɓe gartu enɗam ko l'islam jeeyi sababu enen kala ko neɗɗo goto innamal mu'minuna ikhwatun o firi ɗum o yanñi hen o holliti ko ɗam ɗo enɗam tan woni enɗam men ko heddigo ko cate cate on yiiɗi lati o yiiɗi ko cuurayi o yiiɗi ko ɗacce o yiiɗi ko ɗuma goto fof e yidde mum woto ɗaw ɗum hen haydara kono kadi ndenden musidɗagal men nguuren gurdam moƴƴama mbasen mallodirde ni toñodirde e ƴeftodirde ɗum ko konnguɗi Sharif Seybane e o jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam woni baɗɗo toon to cuuɗi men Mbaye Hawa taw kadi o jamma fawa koye dow inde wonde Abdourahmani Ka di Gajjel Ka gorko mo beeli heela keddoɗen koye kumpital men ɗemngal pular jeheten ko toon to UCAD woni université Cheikh Anta Diop étudiaji janggoɓe toon waɗi pelmodiral subakalaw hakkude ɓe FDS woni police kamɓe noon ɓe jogui ko mette mawde no fewi gam wasde ɓe rokkede wonande warga mabɓe sukara mabɓe mbiyen tan boursi mabɓe jeeyi sababu noon subaka hande o ɓe mbaari lawol ha jeeyi sababu gaz uji kewɗi kay mbawi diwde hen cérémonie ko fati banggue heblo ngarɗugo taw ko ɓen sofreɓe teskede accident ji ne kewi no fewi ɗum ko hanki waɗi toon to hôtel mo Jamboura e gardegol kolaɗo kuuɓal état woni Amadou Sarifa holliti noon wonande kay e kala hitande kon tolno e ujunnaje 5 e temedde ɗiɗi accident ene windete e nder leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko noon temedde jeeɗiɗo e capanɗe 4 e joyo ene mbasa fittande muɗum ɗum ko kala hitande ujunnaje 8 e temedde joyo neɗɗo ne gaño taw jeeyi sababu ko ɗi accident ji kene fotta wonde temedere e capanɗe 63 milliards koppareje franc CFA eɗen perde ɗum e faggude taw koye accident ji holliti noon ken tolno e temedde ɗiɗo taw kadi ko chauffeur mbawi tigui heblede heblo ngarɗugo beele lawol jaam woɗɗata jeeyi sababu noon lawol jaam woɗɗata eɗen gandi ko fedde darnade e WhatsApp e gardegol wonande sarɗiyanke tedduɗo honorable gonnoɗo honorable woni Mamadou Abdoulahi Deme ɓenne kadi ne daari darde tinde no fewi gam haɓade ɗi accident ji lawol jaam woɗɗata
tenti non Dakar Matam kono kadi Dakar Fouta hayno ko jiɗi kala ngam wonande kalɗo mairie woni kala kadi ɗo agent woni to mbawa yetta ɗum ɓe mbawa fammodirde muɗuma beele ɓe sofreɓe mbawa tigui fabade ƴiƴam pittali ɓe jolnata ɓe kala galle Farba Ngom to Ngor wiyama noon hanki o vidéo kewɗo holliri sumi o maire mo wuuro Agnama walla mbiyen commune mo Agnama kono noon no jaydel ɗi jaltiniri ni hen wayani noon ko suudu woturu tan sumi seeɗa hay ɗumne kadi yawi tigui ñippede kono wona cummo ganduɗa oɗo saaha kayne teskina ko cuuma teskaɗo kono siftinde moon wona ngol tan woni goho wonande galle Farba Ngom mo Ngor wonande kay yaltinde cuurki walla ni ko wayno a jeygue ni hen Air Sénégal ko ndiwowa kalidi Sénégal joɗorde mum tawama taw kadi koye ñalɗi ɗiɓe inniri wonande ɗi ñalɗi noon ko toon to Dubai ɗi mbaɗi ɗi ñalɗi noon ko toon to Dubai ɗi mbawi wadde ko fate banggue wonande Sénégal ko wayno Dubai Air Show taw kadi koye ɗi ñalɗi tawtorede jagorɗo Yangara weeya woni Yaqouba Diémé ɓe kolliti noon Sénégal oɗo saaha kay siifi ngam ƴettude kay ken tolno e appareil ji jeenayyi woni laaɗi diwoje jeenayyi taw ko Boeing aji 737 max taw kadi ma waw moƴƴitinde ndiwowa ka Sénégal yo kay banggueji kala nden sifande noon sifama hanki e yidde yaccinde ka ndiwowa ka leydi Sénégal ha gurdam ɗam ɗon ɓeydo wawde moƴƴande taw kadi ko ndiwowa ka leydi Sénégal yaccinde wonande cetal coalition Diomaye président eɗen gandi addino haala mawka no feewi hande noon ko kan haala yehini ha toon to sursarɗo yeeji ndu leydi Sénégal ganduɗa woni sarɗiyankoɓe so ƴetti konngol ene garta yogay konnguɗi musdi no feewi kono ɗum ko noon kanko Aminata Touré guila o toɗɗa e gardidi coalition Diomaye ɗum ko caggal nde o toɗɗi on o itti biteɗo Aïda Mbodj jeeyi sababu noon yaadiɓe Pastef kolliti kanko président o wonani haydara e on coalition wala fodde wala martaba wala konngol wawde ittude neɗɗo e wattude neɗɗo ɗum woni ko waɗi laati kono ɗum ko noon Mimi Touré holliti ɓayde kañumne toɗɗama alay saago waɗat gollal muɗum yaccini noon wonande coalition landaji kewɗi dawrugol puɗɗima nadde hen hewɓe kadi wonnoɓe Pastef puɗɗima nadde hen holliti noon ɓoyata e balɗe daɓɓe mbaɗi yilirde mabɓe gam jogade konngol jaltinowo konngol mabɓe wawde himmirande ɗe gueɗe kala ha oɗo hen coalition ɓuuri wawde wurde no feewi taw ko gurdam moƴƴam yogay jayde noon garti e wiide beele woodi walla wodani wiyede hanki o wonande gay hoore jagado leydi Sénégal tawama toon to paale ɗum noon ko yahoɓe koyɗe jaama hakkude président o Bassirou Diomaye Faye kame gardiɗo Pastef o woni Ousmane Sonko beele jindiri hanki jindirani yogay jayde ɗi garti e wiide jayde hanki bireɗo Babacar Touré ko on holliti taw koye dow oɗon sifa jeheten katon to Wakam noon tawete koye nder Dakar nanga toon ko commerce goto nottotoɗo Abdoul Aziz Konta o mo ganduɗa ko boutique o jogui o nanguira noon ko yeyde mo ñiiɓi ɗum ko caggal nde enquête aji luggi mbaɗa e makko tawa e makko en tolno 50 kilo taw kadi ko ñiiɓi woni ko tetta e makko siftinde mon noon gorko mo duuɓi 60 koko haɗa yeyde taw kadi ko ñiiɓi e nder windere nde kala haalaka noon Sénégal taw kadi ɗe ñiiɓi giwi ko toon to leydi Côte d'Ivoire jeeyi sababu noon o saha losko mango ene uddita e makko garten koye chauffeur bus taw kadi ko bus duppanoɗo to Yaraaha wonno ko hitande ujunere 2023 taw koye fitinaji hakkude Sonko e Adji Sarr taw ko eɗen caɗele ha ganduɗa on bus sukaɓe rewɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen on bus duppanoɗo kikiɗe on chauffeur biyenuɗo Papa Dioba walla mbiyen Abdoulaye Dioba yalti aduna ɗum ko ñande asende sanga 23h kanko no wayani koye tarode toon to wuuro makko wiyeteɗo Tubangi yena e wiide kay wonande denɗi ko Makhtar Gadiaga o gorko mo duuɓi 50 dongnanoɗo oɗon bis kam wasi fitta ɗum kono docteur holliri mayde nde ko mayde naturel ɗum ko caggal nde o yani to 12 caggal noon wonande enquête aji e duppugol on bis gasano a taw ni hen jayidi yanke mo Sen TV biteɗo Mamadou Tarawale kañum nodda hande e yeeso police commissariat central taw kadi joƴƴin toon wullitande muɗum ko Aïda Mbodj gardiɗo DER ngam wiidemo e émission mo waɗi kay o haali hen
ko fati e gueɗe ɗe o takkimo tawde gueɗe gona hunde wonde kanko on gardiɗo deera wonande ayde mboco wo nawi hewɓe yeeso lawol ɓe ganduɗa ñamlinoɓe siftini mon catal deer ko ñamlowal haalisaji rewɓe worɓe yiɓɓe gollade guila to commerce ha e goɗɗuma holliti noon happuji kewɗi jawti ɓen joɓani ɓen noon ɓe joɓani ɓe puɗɗima nawede e yeeso saria ma saria rewne e dow mumen payten ko toon to Fatick ko temedde 5 kilo huuɗo bonko ko woni tettako par gendarmerie brigade mo Fimela ɓe mbawi tigui tettude hen ɗum koye opération 17 nduɗo hen lewru ni hanki e heccanki kala ɗum noon koto wiyetego pecci marha ko toon tigui ɓe mbawi tettude oɗo hen drogue on noon waɗi ladde dogui to Fatick kadi men toon to Kafountine en tawi nder département mo Bignona tonne kadi taw ko wuuro wiyetego Albadra tonne kadi ɓe teeɓima toon kene tolno e temedere taw ko kilo huuɗo ko wonno koye moto onne kadi acci moto o kame gueɗi mum kala dogui sanga 12 heures on saaha noon o wawi tigui dogde gam hulde kay kankone woto nanguede hen ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye laylayti fewnoɓe carte consulaire taw kadi koye mbadidi fewani ɗum noon ɓattiɗo liggotoɗo e ambassadeur mo leydi Guinée Conakry kame chauffeur mo ambassadeur o e goɗon ko de Silla kañum nanga toon to Parcelles Assainies goɗɗo noon ko MH Camara kañum ne nanga ko toon to Grand Yoff goɗɗo noon ko A Sakho on ko chauffeur wonande ambassadeur mo leydi Guinée nanga ko toon to Derklé o kamɓe kala ɓe nanguira ko waddeɓe kay trafic ko fate carte consulaire joomum yoɓata ko 12 000 ha 13 000 woni ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi keeɓa carte ma consulaire jeeyi sababu noon ɓe mbiyama teɓ o saaha saria ma rewne e dow mabɓe jeheten ka toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo duɗal ɗuuri Sina yuɓɓini hanki o walla e cenki o jonde gooɓe jiile hakkude jangguinoɓe e jinnaɓe jangguinanteɓe ɓe kolliti noon fandare mabɓe e jinnaɓe kone ballataɓe kamɓe jangguinoɓe sukkaɓe ma en ketto hen Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe tetoɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe anodinma sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass duɗal ɗoori Sina ko duɗal toytegal ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass e gardugol ceerno Djelal Dine Ba e yamrode ceerno Jama Tidiane Ba haalleɓe teddude Madina Gounass fodde duuɓi nayyi hannde duɗal ngal ene jangga ene janggina ɗo e teddugo Madina Gounass leegal Amantullahi fodde temedde almudo ene tawe ɗon ene duɗal ngal rewɓe worɓe kala e saaha noon kamɓe ɓen jangginoɓe ngal duɗal eɓe kewi wadde batuji mawɗi ɗon ɗo duɗal ɗo ngam noddude ɓen jinnaɓe jangguinanteɓe sukaɓe mumen mbadde batu ɓe joddo ñalawma hanki o noon alede hanki o ɓe mbawi joddanoɓe jonde mawde jonde wonde fayida dendagal jinnaɓe almuɓe kala mbawi tawtorede ɓe jewti hen toɓe kewɗe kamɓe noon jangguinoɓe kolliri eɓe jiiɗi kamɓe jinnaɓe ɓe ballodira e mabɓe kamɓe jangguinoɓe sukaɓe nam so gaari ga e duɗal he janggude kamɓe joguide alhaali mabɓe to banggue jangde banggue needi e banggue comportement moƴƴo noon sifa mbadi moƴƴiri kono kadi eɓe ñaagui jinnaɓe sukaɓe kooti toon to galleji to yooɓe mballuɓe kamɓe kadi sukaɓe mbawa rentade ko wiyete téléphone nde wona ɗum e tardine jangde sukaɓe hewɓe kamɓe jangguinoɓe kala ɓe kolliri ɗum eɓe ñaagui ɗum e ganduɗa jinnaɓe ne mballiraɓe ɗum sukaɓe beele maaho e jangde he woni to galle ga ha to duɗal ga kala kono kadi ene softino kamɓe jangguinoɓe ene softinaɓe no feewi kala e saaha jinnaɗo ara namdade ɓiyumo beele ne jangga beele o toddata beele o haɓatake beele omo ara walla o arata ɗum ma andinɓe deke kanko jinnaɗo de ɗum yiiɗi ko suko o janggal taw wona yoga jinnaɗo mbaɗata ni tan wiide ɓiyam ya janggo tan ko yom sefte mum tan ene heewi dille ene heewi désordre tan posta ala taw wona jinnaɗo mbaɗo noon kamɓe jinnaɓe kala ɓe kolliri weltaɓe no feewi botto ɓe kolliri so Allah jaaɓi kamɓe kala maɓe daaro ɓe ballodira e mabɓe ha golle kadi wala kono kadi ɓe mbawi dardude kadi e yillirde wonde fayida sanne taw ko jinnaɓe gardide en yillirde waɗama gardiɗo mofto ngaalu ha kadi e mo ganduɗa ko secrétaire woni joguiɗo bindol golle ɗe kamɓe kala beltima no feewi ɓe mbiya kala saaha ɗiɗo batuji en moƴƴi no feewi nde wonno so yewtama tan
goto kala ma waw famde hen kewi banggue jangde guila fuɗɗano alhamdulillah min janggue alqouran karim kañum woni jangde mawde nde adande nde so cuugo jangui fo duuɓi so duuɓi alqouran karim ha woɗɗoyi e on sa watta wadde hen seeɗa ko faati français o ha e pulaar o nde won ɗum ne kadi duusa joomum e nder aduna ha nder tan yiyete ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinma Sara Abdoulaye Sarr koten tumane meɗen fulloyo koten tumane meɗen fulloyo koten tumane meɗen fulloyo on tini ko Mauritanie paɗen sen giwi to leydi Sénégal fedde tabital pulago ngal sengo Mauritanie catala jeunesse tabital pulago Mauritanie ene tintina moɗon wonande jamma hirde ñande 3 janvier 2025 so haji jomiraɗo to Nouakchott la cage kebbinon ɗum rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe kala Mauritanie naɓe finoɓe nder leydi ndi hay bo leydi kala bisimilla moon taw kadi on ñalawma jogoto micro ene haalana moon ko jiɗɗon nande ko ene nafta en muɓɓita guite sukkita noppi yaccina ɓernde fera bolol lappipine ɓamtare ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr gorko mon dulmaji kono kadi ma on jii toon Abdoulaye Ndiaye ciftedari kame yaadi mum kala ko eno haali baya woɗɓe kala magar hen mbawa tigui kañumen addande men hen daaɗe mabɓe belɗe mantiniɗe ko naftata neɗɗo o kono kadi haalani ɗon tan Yahya Ndiaye weela segene ko yimata ma ñuñan moon weltina fittadu moon ma en ketto hen kadi woɗɓe ɓe ganduɗon kayne pota kadi wawde rokkude mon hen jiyanɗe nafoore ɗum noon aadi men ko ñande 3 janvier toon to la cage mo Nouakchott kala jiɗɗo yiide Sara Abdoulaye Sarr yewtere mum bisimilla moɗona to Mauritanie hakkude Maroc Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi Mauritanie ɓattake télégramme mo windi faade huwa Mohamed Sis ko ɓeydude jokkodiral cehilagal gilli faggudu ƴiƴam kesam moƴƴam ɗam ene jokkodira hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala woni ƴiƴam musidɗago goyne jokka endam hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi woni fandare makko kay e o ɓattake ngam koye manditare leydi Maroc Mauritanie o sahane yañani demude mum ɓesguji Maroc naɓe ko nonne kadi Maroc kazalika no wiiri hoorejo leydi Mauritanie duwanade so tawi jaam heɓama toon tan ga ko noon wayata kanko hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wulde Cheikh Al Ghazouani yuɓɓini hande jonde tataɓire taw koye conférence moɓe mbiyata suprême ko fate banggue investissement wadde haalisaji e daga leydi ndi Mauritanie ha sukaɓe leydi ndi mbawa dañde golle kono kadi ha leydi ndi fiɗɗita gueɗe ngaaluji mum ƴellito nde tawno hande ngaaluji kewɗi ko ngaalu yaltinta ɗum sala ngaaluji kewɗi mbawata feñde jeeyi sababu nde jonde tataɓire o conférence baɗaɗo toon to on conférence baɗaɗo toon to sala taw kadi ko international de conférence Mohamed Wuldadda ɗum ko toon to Nouakchott ko toon waɗa to centre international de conseil Mokhtar Wuldadda ko toon o conférence wawi yuɓɓinet ɗum ko ñalawma hande o ɓeydude nden kay kisala poste contrôle ɗum ko toon to ɓe mbiyata 55 kilométre ɗum koye keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Maroc e tawtorede état major général de la gendarmerie nationale mo leydi ndi ngam wadde toon kaɓirɗe kese matériel uji ɗi ganduɗa kiɗe pewna document ji ha e tappude peɗele gueɗe goɗɗe kala andinde so tawi neɗɗo rewi ɗon taw ko ɗen sifaji kala ɗum yuɓɓinama toon to ngol keere tawtorede gouvernement Dakhla ɗum noon ko yidde ɓeydude moƴƴitingol ko rewata ko natata e leydi Mauritanie ko yaltata ko taw kadi ene woni e sifa moƴƴo no feewi to Rosso ken tolno yimɓe jeeɗiɗo kamɓe mbiya teɓɓe nanguira noon ko jogade jambe kay tajje leɗɗe ladde nde kono kadi hojje ƴulɓe nanggama to noon pick-up goto kay aɓe jolni hen ƴulɓe ha heewi kamɓe kalno ɓe nanguiɓe ko gendarmerie mo Rosso o sano ɓe tottama
wonande sariya leydi ndi wawa kadi loskude man maɓe dara yesso procureur toon to tribunal moroso ngam jangtade ko jeeyi sababu aɓe mbaɗa ɗeɗo henna golle keddorɗen koye leydi Mauritanie Chine ko chinois goto ɓiɗɗo chinajo goto gollotoɗo taw kadi koye Isine Aw maaje kaɗe ɗe Nouadhibou kanko noon ko hanki tawa ɓandu makko ne welta e nder on wonande kay société mo liggoto o gendarmerie noon udditi hen enquête jaƴƴo no feewi kanko noon beele ko baktiɗo walla ko wawi wonde kala o sakan koye losko mango ɓe goni hen douane mo Mauritanie fawi juuɗe mum e 17 tonnes maaro ɗum noon koye nder région ngaji ɗiɗi hen région goto ko toon to Guilimaka goɗɗo koto Barakhna ɗin maaroji noon ko maaroji trafic ɗi dewnaka lawol taw kadi nanna koye nder leydi ndi leydi Mauritanie jagoɗo taaridi hakkude mum e goomu sarɗiyankoɓe ɓeto gafakkeji ɗi joomum wawata gollorade hitande fande nde kanko jagoɗo taaridi leydi Mauritanie o holliri oɗo saaha kay o ummini campagne wadde lappol keccol e nder boli Nouakchott région ngaji tati Nouakchott kala ɗum noon ma wono 110 kilométre e nder ɗi région ngaji tati kala e nder Nouakchott ɗum noon kene photo nogas jeeɗiɗi taw kadi ko groupe wawɓe toppittoɓe ɗum kala ujunnaji ɗiɗi lekki kaya woni ko yiɗi lorde taw wonda e jardin ngaji mum payidini no feewi beele Nouakchott duumo e keccol timmugol witto Al Jazeera taw koye Joseph kame biteɗo Olivier Dune kamɓe jaltini ɗum taw koye sen Al Jazeera ngo witto ɓe kolliti e contrôle gulgol jaw ngol police mo Nouakchott waɗi ha nangi hoɓɓe hewɓe ɓe ngala kayitaji hewɓe hen noon toɓɓi haalisaji gulɗi jawa mbawi ɗaccitede e ndin mbuñare noon ɓe garte yaññade to bâtiment Ivar walla mbiya Tarawore wonnanganoɓe toon hewɓe kamɓe kala ɓe ɗaccitama ɗum ko kala goto e mabɓe nde totti ken tolno $200 wawi accitede holliti noon waɗi hen noon markuyaji kewɗi no fewi kame mbuñari taw koye dow oɗon sifa heddiɓe kama ɓe keɓani tigui accitede ɓe nawtama ɗum wi noon ko Agra Guinée Payecom ko jande leydi Guinée holliti maɓe gon temedde ɓiɓɓe guinenaɓe e nder 24 heures tan diwama to Nouakchott gaddama ha toon to Rosso Mauritanie kono kokkori taccude laamu leydi Sénégal ko wona ɗum kono no wi wonande kay Amadou Bobo Ba mo ganduɗa ko woni association guinenaɓe wurɓe leydi Mauritanie rewɓe sukaɓe kala ne hen haɗo hen noon laamu leydi Guinée so taw haalden haydara tene kadi neldani pasuji toppitaki hayno ɓe jaltiri noon ɓe kolliri ko caɗele mawɗe tigui woni koɓe guuri ɗon ɗo kerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mali jagorɗo diineji Mohamed Oumar Kone bannoɗo jillu mum toon to Jidda waddama yewtere e sen Al Arabiya toon to Jidda hakkude makko e o jaydiyanke namdotoɗo mo holliti wonande o saaha teskama wonande joɗorde pelle joguitiɗe e nder Bamako o yeddi ɗum ha memi leydi ala kala joɗorde laatide wonande laataniɗe pelle joguitiɗe e nder wuuro Bamako e hoore mum o holliti so ɗum ne laatino tan ma dañe région ngaji he ɗo mbaɗi joɗorde mabɓe taw ko kamɓe tan laami ɗum kono o holliti uddere woodi caɗele carburant woodi ɗum jeeyi ko caɗele nden kay kisal leydi ndi ngam laylayti occidentoji fandare mumen taw koye dow oɗon sifa o holliti wonande so tawi tan joɗorde ɓen ne laatino to Bamako ma jeeyi sababu e nder région ngaji leydi ndi taw wonɗo ɓe jooɗi ɓe keeɓi ɓe mbawa laamade ɗum ɗon o holliti ɗen gueɗe kala gona gueɗe goɗɗe hen haydara to jenne ñande 16 ndu lewru ko heccanki wonno armée leydi Mali famaɓe kolliti ɓe mbaɗi frappe mabɓe goto taw koye loyde ɓe keeɓi gonga wonande woni e nder oɗon pick-up kay ko worɓe joguitiɓe armée ji jeeyaɓe pelle harbiyankoɓe jeeyaɓe pelle habdiɓe mabɓe on pick-up noon ɓe mbawi bombude ɗum taw kadi wi état major général armée leydi ndi ɓe mbawi bonnude hen gueɗe kewɗe no fewi keddoɗen koye armée leydi Mali faama ɓe kolliti toon to région de Sikasso nokko bireɗo lulu ni noona
eɗen gandi hewɓe wañoɓe finoɓe toon mbasi no pittali mumen hewɓe gañi woni hen boli men gudda jahata guese jaltata woni en dañino dogde kay payi toon to Sikaso ɗacci kala remru mumen caggal nde ɓe erino laamu leydi Mali ko caɗele bonde kay ɓe guuri toon armée leydi Mali koni koɓe faama kolliti mbaɗi toon noon piyande mawɗe no feewi kamɓe opération ŋaji boli kewɗi kay juukinode oɗo saaha yangara muma mi wima hewɓe duttitima e guese mumen hewɓe puɗɗima artude e wiide communiqué armée leydi taw ko leydi Mali jaydiyanke biteɗo Boubacara Tunkara taw kadi kam waɗa mandade dépôt wi association fedde jaydiyankoɓe privé ɗum ko caggal wonande kay nde o haalno ko fate banggue caɗele carburant ɗum noon wonande PDG taw ko gardiɗo wonande Petrodama ko on tigui nayimo yeeso lawol wonko haali ko hollite noon ko haali ko ɗum wona hunde wonde no feewi Bamako koɓe capanɗe jeegomo ɓiɗɗe guinenajo weddaɓe nder kaso taw ko wurɓe funtiji en nodda yimɓe kayne mbiya gollene ɗo henna amin pewnan moon kalitaji goɗɗum jeeyi hen noon jayiyaɓe jeeyaɓe nder leydi Guinée Conakry Guinée Bissau jeeyaɓe toon to Sierra Leone Libéria toon to Benin Togo Ghana eɗi nokkuji kala jeeyi sababu noon hewɓe kay bomaɓe hen haalisaji kewɗi no feewi hewɓe mabɓe noon nanga ko toon to Ñamana woni hen nanga koto Yirimadio woni hen koto Tabakura woni hen koto Kalabankoro woni hen koto Ñamankura nani ko toon nanga ken tolno e temmedde ɗiɗi tawma nder galleji he ɓen mbawi faabede taw kadi jeeya koye leyɗele sertuɗe no feewi kono ɗum ko noon haalisaji kewɗi kay woni koɓe ñamana paaɗen ko toon to leydi Guinée Conakry sumgoji nogas e jeetati lewru décembre 2025 Mohamed Cheikh Sarifa Tunkara yi aduna ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyi e tati ma jee eɗi sumgoji wa'andaka ko adi jeetati lewru novembre ko caggal jeeta lewru novembre hewɓe kay gandi holi oɗo henna gorko jeeyaɗo e landaji jeenayi jogorɓe ƴammode lefol laamu nogas e jeetati lewru fandudu kanko on Mouhameda Sharifa Tunkara jiiɗo aduna hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e tati toon to Sierra Leone noko mbiyata janne kono kadi waɗi jangde mum kono jangde woɗɗani no feewi caggal mum watti wadde taxi yangara mbele daña ko wurni famille mum nde tawno ko ɓiɗɗo goto gorko e nder famille o caggal mo towoyi nene makko walli ɗum yeyde baggueji caggal noon watti sodde kaaƴe jama to Libéria Sierra Leone ha watti dañde hen jama no feewi watti yaade noon toon to Kenya Mozambique Tanzanie Zambie kono kadi Afrique du Sud RDC Congo ha fema toon to Asie Bangkok Hong Kong Chine ha jooɗi hande o to Paris kam woni hande o jeeyaɗo eɗi sumgoji jogoɗi latade nogas e jeetati lewru décembre so jomiraɗo haaji tokkaluma jamma hanki o ko piyande mawɗe kay nana sanga 22 heures ɗum koto pont mo mbiyata 8 novembre jeeyi sababu no hande o wonande porte parole joguiɗo konngol gendarmerie o arti e laɓɓitinde ko jeeyi sababu noon ɗe piyande nanede o holliti ko yundayi goto oto wiyete noon dogannoɗo dogdu sattudu yinno kay ko firade agent mo contrôle lawol ko ɓe noon pelli auto o ha ɗo daroyino kala to mamu noon ko pick-up de la gendarmerie goto dogannoɗo dogdu sattudu no feewi kañum acci lawol sokke diɗɗal motoje waɗi noon yimɓe ɗiɗo wasɓe pittali men waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen ɗum waɗi noon kono ɓeɗo Kimbeli hewɓe noon subaka hande o keeɓi gaz uji gulɗi jaw gam hollude mette mumen ko fati banggue ɓen waraɓe taw kadi ko gendarmerie jeeyi sababu pittali mabɓe iwde hen to leydi Côte d'Ivoire paaɗen officier ji ɗiɗi hen goto ko officier denowo ladde kame diƴƴe kala kamɓe hen goto noon ko douane artannoɓe ko fati banggue mission mumen nde gari ha to Carrefour noko mbiyeɗo Drupo waɗɗani keerol hakkude mum e leydi Burkina Faso ma won 13 kilométre hakkude mum e keerol Burkina Faso ko ɗon ɓe tawi worɓe joyo bugiɓe joguiɓe armeji ko ɓen cokke mabɓe kuure ɗiɗo e mabɓe kamɓe asaji officier ji ɗi mbasi pittali men waɗi noon hewɓe gañiɓe hen leelani société goto yimɓe mum ko ɗon ɓoora ha laaɓi wonande kay nde armée leydi ara tawɓe dogui o saaha noon losko yañgo udditama e dow oɗon sifa to leydi Benin hoorejo leydi ndi
waɗi waylo keso faade tugnorgal leydi ndi tugnorgal kesal noon oɗo saaha so président goɗɗo ari wawa firtude ɗuma manda ko duuɓi jeeɗiɗi ene hestitine lawol gotol gasi ha laaɓi sarɗiyankoɓe sénat nonne kadi local kala mum manda hankadini ko duuɓi jeeɗiɗi lawol gotol a hestitine taw kadi koye sumgoji paaɗe ɗi ko hen jogori fuɗɗoyade to Cameroun gila tan wo toɗɗita kanko o biyeteɗo Paul Biya o waɗi serment makko 6 nduɗo hen lewru novembre gila ndena gorko mo duuɓi 92 laamiɗo ndi gila hitande 1990 e 92 ha ɗo hen feeñani e nder senuji dawrugol leydi ndi ala kala ɗo feeñi yiya hen Burkina Faso gouvernement leydi ndi wi Gilbert Ouedraogo wo erima o jaagoɗo communication o waddi jonde hakkude makko e pelle hakkude makko e ardiɓe galleji jayɗeli leydi Burkina o holliti fandare mabɓe kode jayɗeli leydi ndi ɗoftata gouvernement mo leydi Burkina Faso ha yimɓe ganda koɓe gollata ko no wayni saabu darde jaydiyangue ko feññinde golle gollade haaduno kala feññina faama ɓe gona e jonde tan goni RCA woni Centrafrique ko yiltoɓe kanŋe ɓulli kanŋe kañumen mabbi e dow ɓen yiltoɓe kanŋe toon ko ɓeɗo manu noon jeegome mabɓe mbasi pittal men waɗi noon gañiɓe hewɓe no fewi kono ɗo sa wittoji e loskoji ne jokken ɗum waɗi ko ñalawma a hanki o Soudan gila tan paramilitaire en tetti El Fasher ken tolno ujunnaje yimɓe hannde moltoyiɓe toon to Tawila ne goni e caɗele mawɗe no fewi beele keɓa ndiyam jarteɗam ko caɗele walla ni ndiyama walla ñamde walla safara loni oɗima windere nde watta fabadeɓe ko ɓuri yawde e yaccade to Nigéria armée ndi holliti jamma e ñalawma kala aɓene jiilo ɓeɗo hen nogasenjo lycéen taw kadi ko biftaɓe hecciyanke o wonande subaka so ko ɓeɗo e kebbi taw kadi andaka noon professeur goto wara hen dañi hewɓe gañiɓe hen ɓe gari noon koye autoji kamɓe pelle joguitiɗe armée ji ɓe gayli koye mir on école ɓe mbawi biffade toon ken tolno e nogasenjo e suka armée ndi foti ma yiiloɓe teni kadi ma moƴƴu ɓen biftiɓe ɓeɗo hen a sukaɓe kala joolam jaɓeri paɗen ko toon to leydi France horejo leydi France Emmanuel Macron yuɓɓini hande jonde hakkude makko e jagorɗe toon to l'Élysée galle lamorgo to artude wonade trafic drogue aji kewɗi nanggaɗe yontere yewtude toon to Marseille feere kay waɗetede haade gueɗe cilta e nder leydi ndi France ha laaɓa ko wona ɗum ko hanki toon to galle lamorgo to leydi France sifande hakkude Vladimir Zelensky hoorejo leydi Ukraine kamne wondi kadi e Emmanuel Macron nde sifande leydi France ma yeey ken tolno e temedere appareil mo Rafale woni laaɗe diwoje jahoje dow ne mbeɗoɗe ne bombira dow wonande leydi Ukraine ha ɓuri jogade nden ka ekkisal mum hande o noon hoorejo leydi Ukraine ne tawe toon to Espagne wonande kay sifodire laamu leydi Espagne ma o yaha toon to Turquie hakkude makko e Recep Tayyip Erdogan Bangladesh ex gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi ndi woni biyeteɗo Cheikh Hassina o debbajo mo ganduɗa dognoɗo taw kadi moltoyi toon to endo ñawore mum yani hanki o kanko noon o debbajo mo duuɓi 97 o jaggira ko yamirde kay armi leydi ndi fellata ɓen manifestannoɓe ha mayɓe keewi hen ɗum wonno koye 2024 o holliri o yamirani hen haydara kono o ñawama kadde gurdama e kaso kalɗo yiya ko coketeɗo kono sa woni ko toon to leydi Inde Arabie Saoudite kikiɗe hanki o ko accident musɗo waɗi toon to Medinatul Munawwara wonande ɓen umriyankoɓe walla ɓe umra ko bis mabɓe kay natodiri e camion citerne goto waɗi hewɓe mayɓe hen hewɓe gañiɓe kamɓe ɓe jeeya ko toon to leydi Inde hoore jaggoɗo leydi Inde narendira Modi neldi toon duwaw hakkude mum e jaggoɗo diine mo leydi Arabie Saoudite fedde ko fate bande fedde gotago windere cetal nden ka loni waɗi jonde mum nde jonde noon ko yidde kay neldude koni koɓe windere ɓe jaam toon to Gaza plan Donald Trump beele jaam duumiɗo en wawa artude toon to leydi a Palestine hakkude États-Unis d'Amérique e Arabie Saoudite guila tan duuɓi jeeɗiɗi ngol woni go Mohammed Ben Salma wonde prince héritier o yilloyade toon to États-Unis d'Amérique galle danejo to hande o mawo jooɗoɗo e Donald Trump maɓe kaldu toɓɓe ɗiɗi ɓurɗe mantinade ko fati Iran e ko fati e leydi ko fati Iran kame Gaza ɗe caɗele teskaɗe toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mona
kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno